fedde aduna alaɗo dari gurdam aade ko sosa hande woni duuɓi 6 hay hunde ala ko ummini fedde aduna alaɗo dari gurdam aade so wona heɓɓitade innama aade tawa ko jogiiɗo caɗele. fedde aduna alaɗo dari e gurdam aade ene tawe e nokkuji ɗi kala e duunde baba adama. France, Italie, Amérique, Mali, Mauritanie, Australie, Canada, Guinée, Angleterre, Cameroun, Côte d'Ivoire, Sénégal e nokkuji goɗɗi ɗi goɗa ɗiɗo. hay hunde ala ko woni darde fedde aduna alaɗo dari gurdam aade so wona wadde balle. caggal yettude Allah ko julde nelaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam. mi salmani rendo ngo fof noon aduna fof no didorno kala ɗo sawtu ala men nanate. mi salmini rendo ngo fof surtout noon ɗo e Dakar o saaha hande eɗen ɗo e Dakar ɗo e Grand Médine eɗen ummini hono aduna ala to dari gurdam aade ummini en ngam initiation mo ganduɗa ko baɗɗo fayida moɓe jiiɗi wadde ngam ɓamtare, ngam développement, ngam yidde kadi ɓanginde ko ganduɗa koɓe gonno ko e dow mum. aduna alaɗo dari gurdam aade ne jogui programme mo ganduɗa toppitoɗen duuɗe men ngam avenir ɓesgu men ko on programme hande ɓe goni ngam ƴettude seeɗa mboɓe ndendinno ngam nawde ɗum e duuɗe almuɓe. hande noon ko ɗo e Grand Médina jooɗiɗen e gardugol sohna Dieynaba Alassane Mbaye kanko ardi ngal ɗon dental. ngol ɗo woni lawol amen gadunol ganduɗa amin jiiɗi ɗum wadde. fedde nde noon kone dari ko ɓooyi ande yahanno e gueɗe kewɗe kono oɗo programme ko premier programme mo ganduɗa momin jiiɗi ƴettude so Allah jaaɓi amin mbaɗa ɗum ko ganduɗa ngam développement. en jetti Allah en jettiɓe ha no feewi kadi ko ñalawma belɗo en ko ñalawma kadi poɗɗo welde leñol ngol foof kadi ko ñalawma poɗɗo ñembede e kala saaha saabu aduna o gila fuɗɗi ko ñembo ngal tan woodi saabu sa yi ɗannotanoɓe adan ɓe gara ma huɓere ha ɗannoto woɓɓe mbawi hen saŋade ko ñembude sa waɗi ko moƴƴi tan yimɓeɓe ñembal neɗɗo ne waɗa ko bonini ñembe kono ka waɗi ko moƴƴi yimɓe ɓuranma ñembude. en jetti noon Allah en jetti fedde aduna ala dari gurdam aade e golle mabɓe jooɗɗe tigui rigui wonko haalpulaar en mbi e jogorki wonde laanaki so fuuɗi tan oñatako guila jiiɗen dental ngal jiruɗen ɗum tan ko gongayankal jiruɗen ɗum ko yidde leñol ngol ko yidde kadi wallude miskineɓe. ɗum noon koɓe cumbi ko koɓe puɗɗi ko yo Allah walluɓe ɓe mbaɗa ko ɓuuri ɗum janggo kadi Allah walla kadi leñol ngol woɓɓe kadi jiiya koɓe mbaɗi ko ñemba ɗum saabu ko hunde nde ganduɗa ko nawrode leñol ngol yeeso. eɗen heewi joguiɓe jawɗele ha heewi kono mbatta hono ni kono so yimɓe ndendi miijo ɓe goni hande aduna o yimɓe ɗo goni toon aduna ala dari gurdam aade ɗo goni ɗon goɗɗodiri kono ɓe joguima miijo wadde ɗum ɗo wona ɗum ɗo tan woni miijo mabɓe kono noon koɓe puɗɗi ko eɗen ñaago Allah nde Allah waɗantaɓe hen moƴƴere waɗanaɓe hen sutura kamɓe ardiɓe kadi en jettiɓe ko wayno Dieynaba Alassane Mbaye en e Labbo Saykou Oumar en kamɓe kala mbo limi tan juuma dendagal fedde nde foof en beltanimaɓe ha no feewi enen noon tan wattaniɓe arde fedde nde kono noon so hunde juuti ɓooyi tan gongana hen. mbaɗa yetta fedde aduna ala dari gurdam aade mbiyetemi ko Coumba Sy mbaɗa hoɗi leegal ne wiye Diaksaw jeeyami koye fedde aduna ala dari gurdam aade ko gonmi hen woni hande duuɓi 3 machallah sibabude Hadji Sall kañum addimi e fedde nde guila nanmi hen ha joni noon nimsa alna kam hen machallah mi dañi hen enɗam mi dañi hen foof yidɓe sehilaɓe yaadiɓe. ñalawma hande o ko fedde aduna ala dari ene waɗi ballal mi yiiɗi wallidde duuɗe janggoje Qur'an noddi kam ga henne mbiyami ar mbimi ko ɓitti ɓiili ko nanggum ko fo alay saago mi ara mi hawrere ñalawma he saabu nden so rokkama gueɗal no foti timminde gueɗal mum ha timma ɗum woni ko addimi ɗo hande eyyi ɗum noon emin ñaagui Allah tan yo juut ha mbaɗa kadi ko ɓuuri ɗum ɗo ha yeeso Allah kadi ɓoyna dental ngal min jetta Allah kadi min jetta gorgol Dieynaba Mbaye gardiɗo fedde nde o ardi bonnani. alhamdulillahi rabbil alamin en ɓe jetti Allah kadi en ɓeydima yettude Allah kadi min jettini on Allah kadi no feewi fayillahi alhamdu nde wonno foof ko enen ndendi no mbiɗa ni fedde nde ko fedde aduna ala dari e gurdam aade eyyi ko gonga nde wonno aduna kañum ala dari koko yahata tan eyyi ala kulli halin kadi so wi ko e gurdam aade kadi wiide on oɗon gara oɗon dutto oɗon jaaha eɗen jurno duɗe men alqur'ana
oɗon jiya ɓen eɗen jewtida e mumen walla eɗen ballodira e mumen ɗum ɗon de mi yiyani ko ari ɗum dow mi yiyani kadi ko ɓuuri ɗum wadde fayida kadi fayla alhamdu enen fuutankoɓe fof ken almud goto e men wiyata wona almudo enen fof kala jibinaɗo o rewe almudagal omo andi ko woni almudagal omo andi fofo so Allah hokki on noon haqqillaji on darima e wadde ɗe gueɗe kadi duttoɗon e almuɓe kadi mbiyon oɗon gara oɗon jeewaɓe minen ka hayso ko arnot tan wiide min assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu tan mbiyen min ko gonɗon dowmum ko enen gondi emin belti ɗum tan yoni hunde foof haalaka noon oɗo déplacement baɗɗo fayida e ɗum ɗo wona onon tan ko leñol ngol fof lomtiɗon ko leñol nelaɗo Allah foof sallallah alih w sallam lomtiɗon ko almuɓe Cheikh Tidiane foof lomtiɗon ko fulɓe foof lomtiɗon eyyi ɗum noon noon ngal ɗo gueɗal ko gueɗal manggal to Allah tabaraka wa taala enen fof eɗen gandi nde wonno jangguinde alqur'ana e jangguinde ɓesguji sukaɓe tokosɓe alqur'ana ko ɗum woni ko jogui aduna o nelaɗo Allah sallah sallam wi ko alli anna taalima sigara li kitabillah yuɗfi ghadaba rabb andinde cukalon tokson deftere Allah nde ko ɗum woni ko ñifata tikkere Allah nde Allah ne tikki guufi batteɗi ɗi ne mbawi hewde e bonande ɗi ne mbawi bonde sukaɓe wiyeteɓe wow allif lam angandi ko nandi hen ɓen goni ñifoɓe tikkere Allah deke noon so tawi ko sukaɓe ñifata tikkere Allah sen goni jangguinoɓe joom dirasuji taw ko joom haqqillaji mbatta rewde Allah ɗum hol ganduɗo ɓen ko mbawi fewnude e aduna ɗum waɗi noon ononne jaɓɓal mon ko jaɓɓal manggal son mbi eɗen balla Allah ganden ko Allah walli en in tansurullaha yansurukum kadi woyi thabbit aqdamakum son mbi eɗen balla Allah ko Allah woni ballowo on ɗum noon enen fof yo Allah wallu en e wallude wiidene walla Allah nde ɓayde Allah nde haalde wi ko wi ko ya ayyuha alladina amanu in tansurullaha yansurukum son balli Allah Allah walla on Allah wona ganduɗo e hoore mum e wallede kono noon omo hatojini e yimɓeɓe andude ko jahata ko goto hen kala ɗo wawi ɗo daranoɗon goɗɗo o ɗum noon ko ɗum woni ko mbaɗɗon ɗo min beltima no moƴƴi so Ousmane Ba habri min fedde nde guila e balɗe seeɗa kono foof tan fiiri ala kulli haalin ko enen foof ndendi foof enen belti hen kadi ɓeeɗo foof enen gandodira e an kam ne haasi taw hande meɗen yinir kono jalgal gamaji en e Abou Diallo en gandira e mawɗo o to radio to e fofo kadi kamɓene kadi jotodiral hakkude amen Ousmane en ne waɗi jotodiral timgal eyyi ɗum noon wona tan ɗum rendiɗen tan ko deftere Allah nde e sunna nelaɗo Allah sallah sallam o e cheikh e tariqa tijaniya o ɗum waɗi minenne kadi min beltima to ko gonga min belti kadi ko garɗon ɗo ko e ko gadduɗon ɗo ko inchallahu taala ko hunde hewde wona hunde famɗude neɗɗo tawi tan o tinima o itti hayso ko hunde e makko e tingol makko o rokkuma ko hunde mawde haala ko noon ko koye ni hen déplacement o tan ko hunde wande fayida e ko faɓi hen ko fof ko hunde wande fayida famɗi ala hen Allah noon koto mum to ala ko famɗata kala mo waɗi ko moƴƴi Allah yiyat i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir golle kala ko ngoluɗon Allah ko jiyo ɗum wona min gollan ɗon wona mawɗo galle o ceerno Mahmoud gollan ɗon ko ɗani wona kanko poftin o ummi mawtin kono wona kanko gollan ɗon wona ɓeeɗo almuɓe kadi gollan ɗen ko Allah tabaraka wa taala gollan ɗen no haccankina moɗo haalde musidɗo goɗo mbimomi sa teskima aɗa yiiye neɗɗo nde janggata e duɗal omo jangga kono hay goto ɗaminaki maw wonoy khalifa walla wona ceernajo hawa janggina ko ganduɗa ne heewi ceerno ma jahtema min ɓaari Agname Siwolo o janggini fodde kono wona temedde nayo almudo fawɓe heɓɓe ijaza alquran ɓen ceere aduna ne janggini taw jiida e ko janggi tan reeni ɓaari reeni woppi walla janggi jofni woppi walla rewi hen seeɗa woppi taw ko jangguɓe ha keeɓe ijuji men alquran ina jooɗi ne janggina ne ɓarno jiida e nafoore nde joomum dartoɗo rewana yimɓe Allah jiida e nafoore ko joomum waajoto jiida e nafoore ɗen ɗon foof ɗum noon onon son mbiyoɗon balla ɓen e raɓɓiɗinat tan ko hunde mawde ko gueɗal manggal min ñaago Allah tabaraka wa taala yo Allah mawnin fedde nde minen fof koye fedde he min jeeya eyyi minen fof min gona tan areteɓe min ƴeewede minen koye amen ko yahoɓe en yiiloyo yimɓe saabu ko mbaɗɗon ko ngol ɗo dawol ko hay goto a wawa ɗum haalde ko ɗiɗo dawi Cheikh Oumar en jahanno ɗiɗo dawi ceere men ɓe moƴƴiɓe jahanno ɗum noon yo Allah tabitin en hen. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Caggal yettude Allah e julde e annabi o sallllahu alayhi wa sallam emin calmina on goto kala ɗo salminirta o welto emin juuro on goto kala ɗo foti juurede ɗo emin jafno on battiji amin min jaafima eɗen ñaago Allah tabaraka wa taala nde o hawridinte en o yaafo en dennagal perguite men nde o jabante en dewo men Allah foof ngam nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam onon fedde aduna ala to dari e gurnam aade emin beltini Allah e nelaɗo mum e Cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu emin beltini on
min mbiya on bisimilla mon e nokku mon, bisimilla mon e galleji mon, bisimilla mon e duɗe mon, e mbiya kadi taare mon ha nino aduna on fof, ha nino pelle ɗe fof enen gandi ko jahaton ko ha garan daro jaaha eko wayni. Ha nino julɓe Allah ɓe fof ɓe Allah rokki doole eɓe gandi ko jahaton haɓe gara ɓe mbaɗa hen juuɗe mabɓe. Saabu ɗum ɗo ko ɗum Allah ɓolo, ko ɗum nalaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɓolo, ko ɗum moƴƴere tan. Nde wonno Allah ene haali e hadisul qudsi o wi wallahu fi awni abdihi ma dama al abdu fi awni akhihi. Allah tabaraka wa taala o wi kanko Allah o serata e wallude jeeyaɗo makko o, ɗon ɗo jeeyaɗo makko o ene walla jeeyaɓe makko. Yimɓe fof koɓe jeeyaɓe Allah, kono kala e jeeyaɓe makko dariɓe ene walla jeeyaɓe makko, kanko o serata e manam e wallude on. Onon noon kon dariɓe wallude julɓe Allah noɓe darori, noɓe mbawi jangguirde, no sukaɓeɓe mbawata janggude tawa ɓe dañata hay caɗele goote. Ɗum noon goto foof ene foti ñemmude eko wayni. Minen emin beltini on oɗon e gueɗe nayyi ɗe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wino neɗɗo o hoto yaltu e ɗeɗo gueɗe nayyi. Nelaɗo sallah sallam wino kun aliman aw mutaalliman aw mustami'an aw muhibban wala takunil hamisu fa tuklako. Nelaɗo sallah sallam wino neɗɗo yo won ganɗo, so Allah waɗi o wonani ganɗo yo wat feere o wona gandintoɗo, so tawi o dañani oɗon temps yo wat feere o heeɗo anduɓe, so ɗum wawa wonde kam yo yiɗɓe o yiɗiɗeɓe saabu Allah, o naata e yurmede Allah. Hoto won joyɓiɗo o muk woni gañƴoɓe nden on halkoto. Onon noon Allah dandi on e ɗum, dandi on e ndeɗon fedde, walli on jeeyama e fedde yiɗɓe Allah e nelaɗo mum sallah alih sallam e daratoɓe ene walla julɓe. Emi ñagono on Allah tabaraka wa taala kala ko jiɗɗon e fedde nde yo Allah hokku on ɗum ha hokku on ko ɓuuri ɗum. Yo Allah rokku on jortoji mon, rokku on darade wallude jeeyaɓe Allah ɓe. Yo Allah rokku on sembe, Allah rokku on kattanne ha kala ko mbawɗon yidde wadde mbaɗan ɗum ɗon. Ɗum ɗo famɗani to Allah tabaraka wa taala, ɗum ɗo famɗani to Allah tabaraka wa taala. Kadi on balli hewɓe, on mbaɗi ko moƴƴi, yo Allah yoɓon moƴƴere. Allah ene haala e alquran o wi wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul mawt nden fa yaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Allah wima ala walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha te wallahu khabirun bima ta'maluna. Allah tabaraka wa taala o wi nafqe jawɗele mon ko Allah hokki on ko, nafqe hen julɓe, mbaɗe hen ko moƴƴi, ndewre hen Allah ko adi mayde ene are mon. Kala mo Allah rokki ene wawi fodde foof waɗirani hen Allah, waɗirani hen nelaɗo sallah alih sallam ha mayde ari, mbiyata ko Allah ha nino dokka kam seeɗa jawɗam ɗi foof mi waɗa ɗum e lawol Allah, mi walla julɓe, mi waɗa ko moƴƴi, mi aska, mi sakko, mi waɗa naggam e naggam. Allah wima ala, mi accinomo duuɓi kewɗi, mi accinemo lebbi kewɗi, mi accima balɗe kewɗe, a waɗani hen ko moƴƴi. Wadde hande o ko yaade tan, te jomum sono yaaha nawrata hay mbuɗu, fof mum ko ɗo accata. Onon noon Allah walli on jeeyake e ɓeɗon, yo Allah tabbitin ɗum. Emin belti, minen nde min beltima, Allah jogui jobdi, yo Allah yoɓon, te inchallahu taala kadi ma Allah yoɓ. Allah wi qul imalu fa sayara Allahu amalahu wa rasuluhu wal muminun. Wadde ko moɗɗon ko Allah yi yo Allah yoɓ, barke Allah e nelaɗo mum. Yo Allah renon kadi suura on fedde nde, yo Allah ɓamtu ɗum ngam nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Calminde moon ko guelgal gamaji e nder aduna alaɗo dari gurdam aade e gardugol sohna Dieynaba Alassane. Ñalawma hande o noon enen jogui weltare mawde, enen tawe ɗo e Dakaru Ndiaye e wuuro lamorgo leydi Sénégal, leegal gotal ene wiye Grand Médina. E ballal Allah e ballal fedde aduna alaɗo dari gurdam aade, hande ko ɗum rendini men ɗo. En jetti bandiraɓe foof noon, dendagal bandiraɗo julɗo ɗo woni, dendagal bandiraɗo pullo ɗo woni, pullo famɗani, pullo sewani, salminama, juurama, weltanama e ñalawma hande o. Hande waɗi men ɗo, rendini men ɗo ko sababude enɗam
e sababude gilli won wiyannoɓe wonata Allah so jiwi wonat Allah waɗi ɗum woni Allah waɗi ɗum woni e dow ɓural Allah waɗi ɗum woni e dow ɓamtare wadde hande alhamdulillah rabbil alamin aduna dari gurdamade e gardugol sokhna Dieynaba Alassane e dendagal cengɗe tawateɗe hen ha yetti Ousmane Saydou Ba en ha yetti kamɓe kalɗen Houleysi en e dendagal kamɓe foof e mum cokoɓe calminama rindinde men ɗo hande ko dañde oɗo ko dañƴen no fotiri fof ko woni ko caggal men e ɗiɗo bagasuji ɗi jiiɗen gam yettade duuɗe gonɗe e nder leydi Sénégal walla yettade e duuɗe ganduɗa ɓadiɗe men ɗe totten ɓe sen dañi kadi ko ɓuuri ɗum sen dañi kadi ko ɓuuri ɗum enen jiiɗi dañde ko foti ni walla ko ɓuuri ɗum nawen ɗum ha to guure men Fouta nawen ɗum ha to guure men to fulɓe goni nawen dokken ɓe saabu neɗɗo ala ko jeeyi e jawdi muɗum sana ko itti ko ñammini walla sana ko itti ko sakki ko ɗum saabi oɗo dalil gonɗo oɗo dalil mo jiɗon ɗo noon kala ko wawi ɗo wonde e ngaalu ko yalti koye aduna ala dari gurdam aade wadde enen mbiyaɓe kamɓe kala golle mabɓe jooɗi peewi amin noddi hen noon horeɓe leydi Sénégal amin noddi hen Maram Faye kanko ndew addata hen ballal makko e ganduɗa fulɓe yontaɓe yonaɓe ɓe ganduɗa yiɗɓe koye mumen waɗiraɓe saabi Allah kamɓe nde ɓe gaddu ballal mabɓe nder fedde aduna ala dari gurdam aade ko ɗum de woni fedde aduna ala dari gurdam aade kala ko mbawɗen dañde hewde e famɗude dokken bandiraɓe e naftoro tawno neɗɗo so tawi o haari won gonɗo seeɗa makko haarani so neɗɗo so tawi o alɗi won gonɗo seeɗa makko alɗani neɗɗo so tawi o selli won gonɗo seeɗa makko sellani o mo sellani walla o mo haarani ina ñaagui ballal wadde noon e ngal ballal ngal ɓe ñaagui eno ngal ballal iɗen eɓɓude gadden hanno en dañi weltare en jetti noon Ousmane Saydou Ba mi yetti Ousmane Saydou Ba no feewi mi gelgal gamaji mi yettimo no feewi e kadde jettoro kono kadi mi yetti sokhna Dieynaba Alassane Mbaye mo ganduɗa hande kanko ardi aduna ala dari gurdam aade hayso guelgal gamaji kaldo e mono waɗi créé miijo ngo so wonano kamɓe ngoɗo miijo yettota waddi dendagal neɗɗo gonɗo e dow leydi ndi mo Allah fecci hunde jiɗɗo wallude miskineɓe ene wawi jokkade e fedde aduna ala ɗo dari e gurdam aade ngol ɗo lawol won balle ɗe ɓe gaddi faarude ɗum e duuɗe alquranul karim fedde aduna ala ɗo dari gurdam aade mo kala ko mun ene hen fedde aduna ala ɗo dari gurdam aade darani ko innama aade e dow leydi ndi